bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon en garti hannde ewɗo ñalawma alarba hawri ko 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi addan ɗon habaruji moon e ɗemgal Pulaar. titre uji on ɓurdi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko politique tan ha heewi ɗum noon kadi ko e nder politique woni jeeya hen kadi poɗodiral hakkude gouvernement fédéral mo États-Unis e kamɓe kadi gouvernement local toon to Texas wonde hol poɗɗo gardude frontiére États-Unis hakkude mum e leyɗele taari ɗum to Washington kadi ne wayno ko kamɓe jeeyaɓe toon to congrès ɗum noon ko suudu représentant e suudu sénat ɓe mbawino kadi notade toon e noddago kanko président Joe Biden kono wayno nandiral waɗani hakkude mabɓe ko fate holko foti haale toon hande e nder habaruji ko fate élection ngaji Washington kadi hono kanko Stephanie gen wayno ko républicain kewɗi nana nodda hono doole candidat ji keddiɗi hen surtout ko wayno kanko Nikki Haley e kanko Ron DeSantis yoɓe nattu wadde campagne ɓe mbawa yantude e Donald Trump beele ɓe supporte ɗum beele kadi hay kamɓe républicain ji ɓe gona neɗɗo goto. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France en wayno ko kanko ministre toppitiɗo ko fate jangde leydi ndi o woni ko caɗele mawɗe ɗum noon ko caggal nde sukaɓe makko jiita kanko hoore makko omo neldi ɗum to école privé tindi wiide kadi yimɓe heddiɓe yo moƴƴin école publique toon to leydi France. habaruji men toon to Palestine habaruji men toon to Palestine ma en ƴeew kadi hono rapport hono kamɓe surtout Nations Unies koɓe kaali oɗo saha joni bombardement Israël gonɗi toon to West Bank ɗum no Israël noon continue hande guerre muɗum toon to contre Palestine walla contre Hamas. habaruji men international manami toon to Sénégal ƴeewen hono conseil constitutionnel holto yarata ko fate han kadi addude liste muɗum final pour beele ne ande hollo hankkadi wonɓe candidat ji ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal ɗum ko ñande ko woteji baɗoɗe mois de février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. toon to Kenya ko ñawore woni toon ko fati gardinoɗo goto e église aji kadi biyeteɗo Mercredi tumaɗo ɗo saha joni ko kañum woni sababu mayde kene mo ɓuura temedde nayyi neɗɗo ɗum noon sukaɓe ne goni hen rewɓe ne goni hen rewɓe mawɓe ne goni hen. habaruji men cakkiti koko fati coftal balɗe ma en dutto toon to Côte d'Ivoire ƴeewen kadi résultat ji hanki ko fati coupe d'Afrique des nations e résultat ji hande oɗo ñalawma hande e kadi hol jogoɓe hawrude janggo ñalawma alhamis ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal man gartu desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon fate météo toon guiɗoɗen en wayno ko wonɓe diwan Cincinnati ñalo jamma hanki walla subaka hannde yimɓe pinniri ko moins 14 degré donc ene wayno ko hawnaki ɗo e 10 heures walla ɗo e minuit matteloyo ha kene wona moins 6 degré hakkude alarba e alhamis e aljuma ma en keeɓoy kene wona 11 degré nguleyki ɗum noon kadi hawre kadi toɓoji seeɗa ma tello ɗum noon ko ɗum woni ko service météo bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbimi habaruji men États-Unis poɗɗorɗen ko toon to Texas en wayno ko hande kanko gouvernement mo président Joe Biden o rokkuno délai hono gouvernement Texas pour wiide wonde ko alay saago ɓe goppa hono yimɓe liggotoɓe immigration ɗum noon ko gardoɓe frontiére uji wonɓe toon pour beele mbawa yettade oɗo nokku mo kamɓe garde national mo Texas eɓe mbaari ɗum eɓe kadi ɓen yettade oɗo nokku noon woni weyndu jimi kadi weyndu ndu woni ko hakkude frontiére hakkude Mexico e États-Unis siftin ɗon tan ɓuuri joni lewru hono kamɓe garduji gonɓe toon Texas e yamirore makko kanko Abbott o wi wonde ko alay saago ko kamɓe ndena frontiére mabɓe poɗodiral hakkude mabɓe wonde ko est ce que ko kanko gouvernement fédéral foti rende frontiére uji États-Unis walla ko gouvernement local noon hay konngol makko kanko Greg Abbott o wi wonde ko sibabunde président Joe Biden gila ari e laamu ene wayno udditi frontiére uji ɗi wonde belaɗo fof no naata ko kamɓe woni toon Texas ɓuuri tampude hen ko alay saago kamɓe ɓe gartiri gaɗe ɗe e juuɗe mabɓe ɓe mbawa rende frontiére uji mabɓe ɗum noon ene wayno so tawi hande ɓe jaɓodirani wonde ko kamɓe Texas naaɓe woni toon garde national woni toon e oɗon nokku eɓe jalta nokku o ene eɓe ɗala yimɓe frontiére yimɓe liggotoɓe frontiére gona toon ene wayno ko affaire ko continue yaade toon to tribunal uji ɗum noon ko haare mawde jogori wonde kadi hakkude mabɓe kamɓe Texas e gouvernement fédéral siftinde on tan ko e nder kadi konngol jaltugol toon hono kanko procureur général mo Texas Paxson o wi wonde ko kamɓe gouvernement mo Texas ene wayno ɓe jogorani jaɓɓude wonde gouvernement fédéral aran occupa oɗon frontiére kadi no continue ne wawa yamirde yimɓe yo naat ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kamɓe
Texas bin jabani taw benen continue foɗodirde gouvernement fédéral siftinde on tan ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa parti de politique oɗo saha joni campagne gonaɗo surtout yenna kamɓe républicain e démocrate en république wiide wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe guila Trump woppi laamu ene wayno kañum ko won ɗon kala garɗo frontiére ko toon ko caggal frontiére heddoto kono ne wayno kono président Joe Biden guila daari kañum hoore mum wayno udditi frontiére uji ɗum ɗo fof noon ko campagne kamɓe républicain ɗum noon guila gouverneur uji wonɓe toon to Florida Texas ha e kamɓe kadi suudu représentant ji wonɓe toon to Washington ko jiita e ɗum kadi hono toon to Washington hono kamɓe to gardiɗo suudu représentant ji e kanko kadi Chuck Schumer gardiɗo suudu Sénat ene wonde adjoint ji maɓe mbawino yadde toon to maison blanche hande ɗum noon ko wawde haaldude e kanko président Joe Biden taw ko kanko e binnoɓe pour beele ko fate hen budget ji e ko fate kadi gueɗe ɗe ganduɗa balle partuɗe Ukraine partuɗe kadi e Taiwan e partuɗe kadi Israël kono noon ene wayno caggal muɗum ɓe kaali hen kadi wi kanko président Joe Biden won kalis kadi ɓe kalno hen pour ko fate frontiére uji kono ene woni caggal mum tinama wonde hono kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant wi wonde ko kaɗo haala ala to yahata tawde ndeɓe mbaɗete ndeɓe gotante yoɓe laamu suudu représentant ji ɓe garduno en ko wonde ko ɓe ndegalata tan ko probléme uji frontiére ɗum noon tawde probléme uji frontiére kalaka hen wona affaire frontiére uji ɓuuri mawninede haala muɗum toon kanko yalti ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko kamɓe républicain ji kadi ɓe mbawino adde toon to suudu représentant ji ɓe mbawi ƴeftude résolution pour wiide wonde ko oɗo saha joni eɓe kaala gueɗe ɗe ganduɗa chanjude affaire immigration kono kanko Mike Johnson no famira tan ene wayno o jaɓani haala ɗum noon e ɗum noon ene wayno ko e tugnade kadi e konngol kanko toppitiɗo ko fate information toon to maison blanche biyeteɗo Catherine Diane o wi wonde ko ɗum ɗo fof républicain ji calano ko ɓooyi kanko ɗaɓɓande makko kanko président Joe Biden pour kalis fo yimɓe gardoɓe frontiére yo ɓeyde e gueɗe mbaɗe noon e kadi ko frontiére gardite yo ɓeyde ɗum ɗo fof ene wani caɗele jettata ko ɗo oɗo saha joni ɗum wona ɗo ko wawi wonde fof ko lurodiral ene ɓeydo wonde hakkude kamɓe républicain e kamɓe kadi démocrate en surtout kadi wonɓe toon to Sénat kamɓe républicain ji heddiɓe wonɓe toon to suudu représentant ji ene wayno ɓe goni koye critique ɗumen mbi wonde ko ene jaɓa nanodirde e yimɓe démocrate en wonɓe toon to Sénat siftinde on tan suudu représentant ji ko wawi wodde fof il faut ko rettoto Sénat nde wonta loi Donald Trump koko heɓata laamu e kadi so heeɓi laamu kala ko haalte ɗo ene ko fate en ɗiɗo maslahaji pour immigration ko guitto ɗum ha laaɓa e kanko Donald Trump mo artiri kadi laamu makko no wano ko fate immigration firti tan ko hande ɗo jarten ɗo ene wayno ko affaire immigration surtout affaire frontiére uji ko caɗele mawɗo wonande kanko président Joe Biden d' abord e kadi hakkude mabɓe kamɓe kadi yimɓe républicain e hakkude men siftinde on tan e résolution moɓe ƴetti hande o ene wayno ko kene wona 225 neɗɗo wooti pour wonde kanko président Joe Biden ko ɗeɗo caɗele fof ko kanko waɗi ɗum ene jeeya hen ɓeɗon 225 ene jeeya hen yimɓe sappo e jeetaw ko démocrate en kañumen jaaɓi woddude républicain ji pour wiide ko kala probléme uji gonɗi frontiére oɗo saha joni kala ko fate immigration ene wayno ko kanko président Joe Biden foti felede hande ko fate politique e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Washington hono kanko biyeteɗo Stephanie noon e wayno ko représentante jeeyaɗo toon to New York d' abord ko hono kanko ancien président Donald Trump ene wayno watte oɗo debbo haqqille pour wiide mo waɗa ɗum vice président so tawi wonti wonde ko kanko woni nomaɗo pour républicain kono ko jiiɗa ɗum ene wayno ko kanko Stephanie o kadi ene wayno e nder konngol ngol ƴefti toon hande o waɗi ɗum e tiwito makko wi wonde ko omo noddi kala candidat ji ɗi ganduɗa heddiɓe doga ene goni ha hande campagne men ɗum noon wi ko wonde ko surtout biyeteɗo Nikki Haley e kanko Ron DeSantis yoɓe goppu campagne uji mabɓe ɓe mbawa yantude Donald Trump beele ɓe mbawa hollude ko fate ko wiyete unité parti républicain ji surtout kadi e konngol makko wi wonde ko ala foof ɗaminarɓe ɓeɗo mbawi jogade pour wonde ne mbawi wonde continude gagnade ha ko ɓuura Donald Trump ko wawi gagnade ko wawi wonde fof ene wayno Nikki Haley kañum hoorem jaɓani ɗeɗon gueɗe par ce que ene wayno ko sa joni hono kanko Ron DeSantis ene woni kadi won yimɓe woɗɓe kadi républicain ji mbimo yo oppu yo nattu wadde campagne makko beele omo yanta e Nikki Haley beele ɓe mbawa hawde Donald Trump e kadi division ene continue wonde hakkude mabɓe kamɓe républicain ji wonande hol poɗɗo wonde candidat est ce que ko Donald Trump walla ko Nikki Haley walla Ron DeSantis donc campagne walla woteji garoji ɗi
tonto New Hampshire en ɗamina ko mo wawon poɗodiral hakkude kanko Nikki Haley e kanko oɗo en Donald Trump. Woteji ɓennuɗo en toon to Iowa en wayno ko Donald Trump wiyama dañi ken wona 50 sur temedere ko kañum gañi toon to Iowa. Hono kanko Ron DeSantis o dañi 22%, Nikki Haley dañi 19%. ɗum ko noon koto Iowa. Habruji men international puɗɗorɗen ko toon to Palestine. Hande woni ñalawma gadani yiyede wonde gueɗe ɗe naata leydi ndi taw gueɗe ɗen waɗi hen ko gueɗe cafriɗe e ɗeɗon gueɗe kadi no wayno ko fayi koye ɓuuri hewde hen won hen kadi niyamira yo yaa en nder ɓeɗo Israel naɓe nangaɓe toon taw ko Hamas nangi ɗumen naati to wiyete Gaza. ɗum no fonno ari ko caggal nanodiral walla caggal kadi jaɓodiral Qatar arti ha ñaagui ɗum taw kadi États-Unis e Israel e Palestine fof ne jeeya hen. ɗum noon ne wayno ko otoji kewɗi gaddi cafrirɗe naati toon to Gaza. Ko jiiɗa ɗum kadi e nder habaruji gommiɗo toon hono fedde wiyetede Médecins Sans Frontières kañumen mbi wonde ko Israel naɓe bombi nokkuji ɗe gonno. ɗum noon bo biyeteɗo Nasser hôpital biyeteɗo Nasser on woni ko to Khan Younis. ɗum noon en wayno ko nde ɓe bombata nde kadi ɓe hay goto ɓe tintinani. Donc ɗum ɗo fof ko violation ngaji. Jankorbi ene wayno o wi États-Unis ene wayno hankkadi felliti toɗɗade Houthis en gonde ko yimɓe ɓe ganduɗa terroriste en waɗa boniyankoɓe. Neɗɗo bawɗo woni fof wiyede wonde ko terroriste ɗum kon firti wonde ko kala oɗon janɗo e muɗum hankkadi ko justifié e tumnade kadi e sariya mabɓe. ko wawi wonde fof en wayno ko États-Unis wi wonde ko hono kamɓe Houthi en yimɓe koɓe yimɓe hankkadi terroriste en sibabunde koɓe continue ɓe jana e batuji gonɗi toon e mer rouge ko. ɗum noon fof ko tumnade kadi Houthi en ko kalata. ɗum ɗo fof ko jabol mabɓe kamɓen ko sibabunde guerre gonɗo toon to Gaza mo Israel woni toon ne toña Gaza naɓe. hande tumnade kadi habaruji gommiɗi toon taw ko Al Jazeera haali wi wonde ko Israel naɓe ɗen continue neldude drone aji e kadi neldude kadi militaire uji taw ndewa e leydi. ɗum noon ko toon to West Bank e ñalawma hande o tan wiyaɓe mbari ken wona 11 neɗɗo e kadi ɓe gañi yimɓe hewɓe. hande tumnade rapport ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni sankiɓe toon to Gaza gila haade nde fuɗɗi ñande 7 octobre ha ñalawma hande yettima 24,150 neɗɗo maayi. kene wona 61,150 yimɓe nayo ɓen ko gañiɓe. Israel naɓe mbi kañumen mayata tan ko 1,339. toon to France ene wayno ko ministre toppirɗe ko fati éducation biyeteɗo Émilie Odia Castera woni ko caɗele oɗo sa joni defandude hoore makko. ɗum noon kaggal nde yiita wonde ko omo sukaɓe makko toto mo jogui ɗumen ɓen goni ko école privé taw ko kanko hoore makko ene wayno ardi ko éducation. ene wayno woyannete oɗo saha joni ko tawde ko kanko woni ministre toppirɗe ko fati e jangde holno wawata jabde sukaɓe makko kañumen janggota ko école aji ɗi gandu ko yimɓe dañɓe goni toon ko sukaɓe ɓurɓe jinganede goni toon taw ko école aji privé alors ko kanko hoore makko ardi ko fati jangde leydi France. ɗum noon kanko noma koye gouvernement kesso mo ganduɗa oɗo premier ministre kesso biyeteɗo Gabriel nomi ɗum. ɗum ɗo fof ko yiddemo kadi yidde kadi gouvernement kanko président Emmanuel Macron yidde kadi ene wayno ko ustude yimɓe ɓe ganduɗa ko wiyete ministre uji mais wadde hen yimɓe ɓe ganduɗa ken mbawi wallude surtout walludemo gouvernement makko wawde jogade konngol wawde wadde programme muɗum ha no gasiri. siftinde on tan e nder hitande 2022 ko kanko Emmanuel Macron o perdi ko wiyete majorité absolue pour toon to parlement mabɓe. ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kanko oɗo ministre toppito ko fati éducation o haalino d' abord o wi wonde ko waɗi sababu mo nelda sukaɓe makko toon to école aji privé e école catholique o wi ko sababude oɗon saaha kala ko fati e jangde leydi ndi ko désordre e kadi yimɓe jangguinteɓe ɓe ne keewi e nokkuji janggueteɗi ɗi e kadi ala foof janggoɓe ko dañata hen ko nafata ɗumen. kono ene wayno caggal mum hono journal goto mo ganduɗa taw ko wiyete ko libération daily libération ene wayno ko kañum hoore mum wi wonde ko journal o noon koye journal ene wayno ko critique o wi wonde ko wona ɗum sukaɓe makko ɓe surtout e goto e sukaɓe makko ɓe ittude oɗon suka toon to école publique ko saabu ene wayno ko ɓeɗon école publique koɓe ñaguino yo cukalel ngel yo diwne won classe won kono noon ene wayno école aji ɗi caali ɗum noon ɗum woni ɓe guitti cukalel ngel ɓe nawi ɗum école privé. ko wawi wonde ko kanko hoore makko yeddi ɗum ɗo o wi wonde ko oɗo saha joni wona saaha gonnaɗo pour yimɓe goto foof ene tooña goɗɗon surtout gueɗe ɗe ganduɗa ko personnel. ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno kadi ko syndicat walla journal oɗo e kadi e yimɓe hewɓe mbi wonde tawde ko neɗɗo o fuɗɗima déjà haalde hunde ko wona gonga
o fotani ardade département ko wiyete jangde leydi ɗum ɗo fof kadi ko signe mo wona joɗɗo no fewi wonande oɗo gouvernement kesso mo ganduɗa kanko Gabriel vice premier ministre nomaɗo semaine ɓenɗo o ƴefti ko fati ardade leydi France. Habaruji men international hande toon to Afrique toon to leydi Kenya ene wayno ko neɗɗo goto gaddunoɗo toon église biyeteɗo Paul Mackenzie oɗo saha joni woni ko ñawete toon ɗum no ñawete ko sibabude ko mbiyata ko en o wari yimɓe hewɓe kadi ene wayno o tortiri o lebti ɗumen ɗum noon ene wayno ko tumnade kadi ko haalata on kanko ene wayno o noddanno ko yimɓe rewɓe makko yo mbatto gila beele no naata aljanna no wiratno ɗumen o wi wonde ko yoɓe cuɓo warde koye mabɓe ɗum noon yoɓe callo ñamde ɓe callo yarde haaɓe maaya ɗum noon soɓe maayi ɓe natata ko aljanna ɗum noon ko caggal kadi nde tuma nde yitama kadi ene wayno janale taw ko gaska tan yimɓe ndendina hen ken wona temedde nayyi neɗɗo e ɓeɗon temedde nayyi neɗɗo ene waɗen 99 neɗɗo taw ko 99 taw ko ɓalli sukaɓe en ɗum noon kadi ko ɗum tumano ko ɓooyi ko jiiɗa e ɗum ne ɓen continue asde yiilade leydi ndi foof e surtout e nder ladde wiyetende chaka hola ɗum noon ko toon to banggue worgo banggue funnague worgo leydi Kenya pour ƴewde so tawi wonto gasɗe goɗɗe goni taw ko yimɓe wimina hen ko wawi wonde fof ene wayno procureur gonɗo toon to Kenya wi wonde ko haaɗi ñawore makko yawde ko sababu nande ɓe continue eɓe jiita janale goɗɗe ɗum noon e wayno kadi ko kanko oɗo Mackenzie wonnanga koye mois d' avril ɗum noon ko caggal nde yimɓe tuumi affaire makko kadi maaɓe ɓe jiita hen ene wayno ko oɗo sadio omo nanguida yimɓe ken wona 94 neɗɗo ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi ne wayno ko procureur wi wonde ko walla yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe kadi e yimɓe rewnoɓe makko mbi wonde ko kanko hoore makko ene wayno ko yimɓe rewnoɓe makko walla caggal ni guitta toon to ladde nde gonno te kaali mbi wonde ko e nder ko no waɗanno o wiyanno ko d' abord ko yimɓeɓe so ari wuuro sukaɓeɓe yo kaaɗe ñamde ha maaya caggal mum rewɓe e yimɓe wonɓe ɓurɓe wonde sukaɓe walla ɓurɓe wonde sakiraɓe ndewa hen kañumen kaaɗe ñamde kaaɗe yarde ha maaya e caggal mum heddiɓe mawɓe ndewa hen donc noon waɗanno ɗum fof noon e tumnade ko noɓe kaaliri mbi wonde ko o wi wonde ko kala mayruɗo noon hade darga darade koko natata aljanna toon to Sénégal ene wayno ko tumnade kadi habaruji jumriɗi toon to Seneweb hono kamɓe conseil constitutionnel ene wayno presque ɓe gasni hen kadi yamirde ko wiyete no sponsorship ɗum noon ko ƴewde signature uji pour wonde candidat ji beele ne mbawa wonde candidat ji ene wayno eɓe jogui ko ñande nogas lewru nduɗo en ɓe mbawata yaltinde liste mo ganduɗa woni hankkadi wiyete ko liste ɓeɗo woni candidat ji wonɓe timminɓe dossier ji men kono noon oɗo saaha joni ɓene ƴefti kono min nogas joyi candidat taw ko ɓe mbi wonde au moins ɓeɗon dossier ji men ko presque koko timmi e ɓeɗon dossier ji nogas goo noon ene jeeya hen hono kanko Amadou Ba gardiɗo leydi ndi gardiɗo gouvernement leydi ndi hono ɓe mbiyata premier ministre ene jeeya hen kadi hono Khalifa Sall kañum hoore mum mennoɗo wonde maire de Dakar ene jeeya hen kadi mennoɗo wonde ministre no biyeteɗo Karim Wade kañum hoore mum ko ɓi ancien président Abdoulaye Wade ɓeɗo ene jeeya yimɓe ɓe ganduɗa nogas goo ɓe ganduɗa dossier ji mumen wiya moins ko timmu bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sara en mbawani jokkodirande e Tidiane Niang ko fati cottal ɓaali kono noon ko siftinɗon toon coupe d' Afrique des nations nana jouwa toon to Côte d'Ivoire matchuji hanki ñalawma puddirɗon d' abord ene wayno siftinɗon tan ko Mauritanie Burkina Faso ko kawrina hanki hono Burkina Faso ene wayno bini Mauritanie bion 1-0 Tunisie ni kane wayno Namibie fi ɗum hanki 1-0 noon Mali kañum ɗum wawi folde Afrique du Sud par 2-0 hande noon matchuji hande ene wayno ko Maroc fottuno koye Tanzanie ene wayno Maroc fi Tanzanie 3-0 ko jiiɗa ɗon République démocratique du Congo fottuno koye Zambie goto maɓe foof bini goɗɗon on donc ko match nul matchuji janggo ɗamina ko Guinée Bissau ma fottodiri e Guinée équatorial ɗum noon ko 9h du matin heure locale ga en États-Unis Côte d'Ivoire ma fotte Niger hedde midi amen e kadi Égypte ma fotte Ghana ɗum noon ko janggo ko ɗum woni habaruji ko anda oɗo saha joni ko fati tuyenno coupe d' Afrique des nations jouo toon to Côte d'Ivoire bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Diol Sara ko ɗi habaruji min jogo noon hande oɗon ñalawma alarba hawri ko 17 lewru janvier hitande ujunnaje 2024 ɗum noon yen mbawi jaam ha janggo so Allah jaaɓi